Jam Geno Waali fini weete men, ñande mawnde 23 colte 2024, ina hawre 14 ya 1445 fergo. Teddungal jalluɓe. Jallil haaci taaɓi tan dogani dawangel. Dawangel kam ne sorti kono wokkitaani gunduyel. Jallil ina fergito, ina murɓo, kono fof dey emo ɗukki dawangel. Penda Jallil wi feere amen boni, dawangel nawi gunduyel. Kaakaaɓe welenaaɓe ɗoon tan pii pulɓungu. Jallil ina yiɗi heɓde gunduyel, kono yiɗaa ɓe njagga dawangel. Kaakaaɓe welenaaɓe ɗo mbaɗi maaw kala, haa mbi ina njagga dawangel. Ɗoon tan Jallil wulla luuka, o wiya feere mon boni ko cayangel. Ɗoon ɓe carondira, ɓe ɗalda dawangel laawol, dawangel ñaami gunduyel. Jallil wi yo Allah ñaaw, yo Allah halku ngel kuɗa ngel. Jallil naatti galle ina dukto. Ko ɗo Jallil seeri joom suudu mum, Penda Jallil yalti galle. Ko ɗo Jallil felliti tirde Buuba, windande nde ne jokki. Kuɗol Jibi Ba lollirɗo Gelongal Ba mo Fanayi e daande Ba Saydou Alsamma Mulli Fulɓe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.